Hamza. Laaru ɗere wollode ɓe bindi Nasara Studio. Ɗume waɗi aɗo dogga? Wallahi hunde Kaayeefi. Hunde ɗume? Miɗo dari be goɗɗo noon o waddi inde feere noon so o majjiti. Ba ɗumejum? O ƴewni Nasara Studio. O majjitite? Hunde Kaayeefi ga o ƴewni Nasara Studio. Ɗume waɗi ma? Hunde feere waɗi yam Kaayeefi. Min ɗo dardi jotta be sobajo am o ƴewni inde feere o majjiti. Inde ɗume o ƴewni? Nasara Studio. Salamu alaikum dirɗaɓe. Miɗo yetta on be yalɗirgo ha réunion akas. Derke en yimoɓe jalnoɓe waɗoɓe taali anditanamji pat ɗon ha nder akas. Mana wato ɗum ɗo hawti association wan ɗum kawtal wato al'ada lesdi Cameroun fuu. Ha ƴarti Cameroun jilli ha Sahel bo en andi dagam ɗo ha Fuuta Toro, Fuuta Jallo, dagam ɗo ha Sudan, ha Burkina Faso, Cameroun, Tchad, pat ɗum nder zone Sahel. Kala yimoɓe man bo pat ɓe ɗo kawti ɓe ɗo tokki akas ɗum ɗo. Min ardiɗo akas man ɗo mi accata yettugo. Min nanta président ardiɗo akas biyeteɗo Ousmane Bouba Jidda à l'état civil amma biyetemi inde am artiste ɗo Mampeli. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Lakkon jam. Hala kisa wangi. Jotta ɗo miɗo joɗi ha ɗo munyala feere waddaniyam hala. Hala kay O wiyam Nasara Studio. Ha jama'a ha président hala ɗume ɗo yoni kam hala je o waddi ɗo ɗum probléme na hala feere wiidi inde man tan o waddi o defi ni kam ta joɗi ka ta'awol o hala Nasara Studio. hala ka ɓuri sembe ko ɓuri cafgal nasi ɓumbi wonko nasi wuro am Non mani barkam. o jota kam sey mi waɗa goɗɗo woyna nder wuro ɗo pat tata ɓi adamajo fuu tata ɓado wiigo konngol ngol ɓe mbiyata ɗo wayne wari ha ɗo waddi haala man wayne waddi haala man tata ko mo wiya Nasara Studio.